Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Yawpindi TV min calmini on ɗo mawɗon wonde dunde Baba Adama nde kala min bismi mon kelle gaɗen e roɓinde jeyndi altine jeeɗiɗi lewru janvier hitanɗuñaji ɗe nogas e joyi bisimilla mon kelle gaɗen e roɓinde jeyndiji puɗɗortoɗen ko jeyndi gendire leydi Sénégal jeyde Le Soleil ɓe garti koye criminalisation du viol ɓe garti noon koye to banggue wonande fawde kuulal kisgal e ɓen ɓe ganduɗa ko yanoɓe e rewɓe ɓe garti noon yiide wonande kamɓe jeyde Le Soleil e ley on texte mo ganduɗa ko baɗanoɗo adopté e 2020 ne wayno waɗani ko yete ko fayida walla ni to banggue wonande taɓidde mum taɓitinani ɓe garti noon e hitan ujunaji ɗe nogas e ɗiɗi ɓe garti e nder temedde tati e capanɗe tati e goho cas de viol ɓe kolliti so tawi ƴeewama e nder temedere kala hen capanɗe nayyi e tati piccal ne wayno ko hakkude dañɓe duuɓi nayyi ha duuɓi sappo e nayyi ɓe garti ni kamɓe jeyde Le Soleil ha joni to noon e alhaali kanko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko hanki o ne wayno gartuɗo e kan haala ka ganduɗa Emmanuel Macron haali e koytno noon e koninkoɓe leydi France jooɗiɓe ɗo e leydi Sénégal jeyde Rewmi Quotidien ɓe garti ko e ɓen ɓe ganduɗa ko capanɗe jeetate goho arrestation ɗi ganduɗa mbaɗino e tuma tigui sumgoji élection ji législative tawi noon ko ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui joguino ko yetno ko noon anden kay kisal Barthélémy Diaz e yadiɓe mum hanki o ñawore mabɓe toon to Saint-Louis ɗum saabi Rewmi Quotidien arti yiide wonande un verdict aux fortunes diverses ñawore nde ganduɗa waɗi nde ganduɗa ko ñawoje jeredirde ɓe garti noon e ɓen ɓe ganduɗa ko nogas e joyyi ɓe ganduɗa hanki o dumbama tawi taƴana ko hakkude lebbi tati e duuɓi tati ɓe garti e jillu ngu ganduɗa kanko tigui woni Mbagnick Diop mo ganduɗa jiilu mum toon to leydi Guinée Conakry jaɓɓi mum mo ganduɗa ko mawɗo jagorɗo leydi ndi Bawuri wondude omo ganduɗa ko jagor ko laaɗo kuuɓal toon to galle lamorgo to mo ganduɗa ko général Amara Camara jeyde La Dépêche ɓe garti ko e ɓen ɓe ganduɗa hanki o mbaɗi ko etno noon to banggue wonande kabaruji hollide wonande omo ganduɗa ko Halif général des Tijanes toon to leydi Mali omo ganduɗa ko Amadou Hadi Tall ne wayno o wargo mum ɗum saabi noon ɓesgu Oumarienne yiide ñayde La Dépêche ɓesgu Oumarienne kamɓe kala e kuuɓal ɓe kolliti wonande kan haala wona gonɗu ko kadi nde ɓesguji ɗi mbawata heddade e mirore ɓen ɓe ganduɗa ko Halif tedduɗo Halif galle Cheikh Oumar kam e toon to galle Mali to leydi Mali mbiyen jeyde La Dépêche arti hen jeyde Direct News ɓe garti koye cri de colère de Fadilou Keita kanko Fadilou Keita gartuɗo noon e ɗiɗo dumurnaji yoga e won toɗɗugol to banggue nomination ji ko wayri ko mo ganduɗa ko Hawa Bocar Ly toon to Sénéra ɗum saabi kanko Fadilou Keita holliti alay saago kay emo jogui ko yete ko wellitade wawde haalde caɗele ɗe o teski to banggue wonande gouvernement no yarini o holliti on projet haɗani tan e Ousmane Sonko hayso tawi ko kay woni ndin kangue maire ni ganduɗa ko kay sosi kono haɗani goto kala addude e hol yiyande mum kono noon o arti yiide wonande teskagol yoga e won caɗele ɗe ganduɗa nana rebrepta e gouvernement o tawi noon saabi ɗum komo ganduɗa ko horejo leydi ndi to banggue ɓen ɓe ganduɗa hanki o ko kay cefituno wonande nden eɓɓore projet hande noon ko kañum doka daade kam e sembinede arde e nadde e laamu kanko horejo leydi ndi walla Bassirou Diomaye Diakhar Faye jeyde Le Républicain ɓe garti ko le Sénégal a décidé seul du retrait des bases françaises yini ko Ousmane Sonko halaka Emmanuel Macron halno to banggue wonande yiide wonande no wande to banggue itugol koninkoɓe leydi France yoga e won leyɗele dunde Afrique ɗum ɗo de ko haala jewtidaga Ousmane Sonko yeddi kan haala e womo ganduɗa ko Emmanuel Macron o leti ɗum ɗon de ko ɗum miijo Sénégal ɓendu ko tawi noon yewtidan ɗum e leydi France jeyde L'Évidence ko hen ɓe garti Sonko déjà vous Macron kanko Ousmane Sonko yeddi kanko Emmanuel Macron kalluɗin haalillaji holliti noon leydi Sénégal ko kay tigui ƴetti pellital tawi kadi ala yewtere fonte sekkondiri e leydi France kanko Emmanuel Macron o artini yiide wonande ka noon haala to banggue itugol koninkoɓe leydi France jooɗiɓe ɗo e dunde Afrique yoga e leyɗele ko ɗum hunde yewtidande ha nandira kono fo e waade noon caggal ɗen golle ɗe ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum yoga e dunde Afrique ɓe jejjiti yiide ɓen ɓe ganduɗa ko koninkoɓe leydi France kam e leydi France
France hore mum jaramu on mo ganduda ko Ousmane Sonko holiti wonande kan hala wona gonɗo ko sibo ala fo do Sénégal yetude leydi France to bangi wonande gitugol koni koɓe mum ɗo e nder leydi Sénégal kono kadi warli yide wonande so tawi kay jarama do wodi ko leydi France jogani ɗum yo gay tirailleur ben ɓe ganduɗa ko e dunde Afrique sinno so wonano ɗum hande oɗo saaha leydi France nana yoɓa ɓeta ko impôt hay gueɗe baɗum noon leydi Allemagne kanko Ousmane Sonko o arti hen jayinde li quotidien koye kan haala arti o arti koye retrait des bases militaires français Macron Sonko qui a raison hakkunde Ousmane Sonko kam e Emmanuel Macron hole mabɓe mo ganduɗa ko kay tigui jeeyi gonga kanko premier ministre Ousmane Sonko e déclaration makko mo ganduɗa o arti koye déclaration bo Emmanuel Macron biɗo kan haala ko nandiraka hakkunde leydi France e den leyɗele ɗe ganduɗa ne jooɗi toon koninkoɓe leydi France Ousmane Sonko ne wayno kañum ne yeddi ha laaɓi holliti ɗum ɗo ko ɗum miijo ngo ganduɗa ko leydi France tan ƴettani ɗum hoore mum kono kadi o arti e andinde walla ni joƴƴinde Emmanuel Macron e place mum jayde li quotidien arti hen jayde libération ɓe garti ko e suuka mo duuɓi tati ko kay tigui tawa ene hawri e ladial nde wedda e foos tawi noon ɓe kolliti waɗi ɗen golle kamtorinde ko mo ganduɗa ko kay tigui woni babiraɗo mo ganduɗa ko kay tigui woni on ɓiɗɗo ko juttelo e on babiraɗo o arti yiide wonande saabi ɗum ko on suko debbo mobde reedu mo ganduɗa tawi wona kanko o jeeyi ɓe garti yiide wonande en gueɗe mbaɗi koye oɗon nokku beteɗo kusan toon to o gudiri kanko mo ganduɗa noon ko bannoɗo nen golle kamtorinde holitama noon ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe nden ke kisal taweteɓe on diwan pawe makko jungo en ƴeewoy to jayde point actu ɓe garti ko e to banggue alhaali wonande caɗele teskade to bon toon to ganduɗa ko toon to senira to banggue ni toɗɗugol ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui joɗonto toon wonande joɗintoɓe to banggue wonande conseil national de régulation de l'audiovisuel saabi kanko Mamadou Ibra Kane arti noon yiide wonande ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe toon goto kala ana jogui ko yete ko coppal dañje ɗo woni to banggue landaji politique kono kadi ene jogui wellitare wonde ɗo o yiiɗi wonde kala tawi kadi ana wawa hormade ha joni ko yete ko to banggue wonande fannu gollal ngal kono arti e noon tumde omo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo communication wasi ɗum famde ha joni to banggue wonande kuule lelnuɗe ko yetno noon ngal catal biyetengal senera tawi ko kay aynata e rewindade yoga e won caktirɗe ɗo e nder leydi Sénégal kono point actu arti ha joni kanko Fadilou Keita haala ka o haalno ha joni hayso tawi Ousmane Sonko yalti gam deccinde kam noon e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui hartade ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe lande Pastef haɗani kanko hanki o waɗi jaltal makko jayde las quotidien ɓe garti koye Macron crie à l'ingratitude de Sonko lui rabat le kaki jayde las quotidien ɓe garti koye kanko Emmanuel Macron gartuɗo hollidde ni musallu mum yoga e pelliti ɗe ganduɗa ƴettama e dunde Afrique to banggue wonande koninkoɓe leydi France ne mbawa ruttade toon to e nokkuji mumen warti yiide wonande ɗum ɗo de elle tan ko hollidde wonande ley dunde Afrique yoga e ɗen leyɗele e leni e jejjiti ngal teddugal kono Ousmane Sonko e yiide wonande jaltal mum hanki o joƴƴiti ni kanko Emmanuel Macron e place mum jayde l'observateur ɓe garti koye trafic de stupéfiants ɗo e Dakar to banggue wonande hakkunde police joguiɓe ɓe ganduɗa koye ngol ɗo mbiyen e ngal ɗo catal biyetengal ocrotis hakkunde mum ɓen ɓe ganduɗa ko waɗa bonnoɓe joguiɓe ɗen poɗɗe ɗaynode wiyeteɗe drogue ɓe gartini e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui joguitali ɗe ganduɗa ko kulɓiniɗe hani tawi mbawata hen o e saaha ni ɓe gaddi koye cimtol ɓen ɓe ganduɗa ko jolɓe e motoji tawi kadi mbaɗi foncé mbiyen ɓen ɓe ganduɗa ko kay mbanno ko yete ko barrage gam wawde rewindade kamɓe ƴewtade ko wayno to banggue joguiɓe ko wayno drogue ha e gueɗe e nanduɗe hen ɓe garti hen kamɓe l'observateur en tawe eno ɓuurni yajidde e jayde l'observateur jayde l'exclusive ɓe garti ko e toɗɗugol yoga e won ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui gollonto leydi ndi to banggue wonande nattude gouvernement o hani adda caɗele ɓen ɓe ganduɗa tawi jadani hen yoga e taweteɓe lande Pastef ɗum noon saabi ɓe kolliti wonande omo ganduɗa ko jani l'exclusive ɓe garti e yiide Pastef l'heure du partage du butin les risques d'implosion le projet en régulation ɓe garti e kamɓe l'exclusive ɓe garti caɗele ɗe ganduɗa ko batte tawetede hen yoga noon e o saaha noon to banggue wonande jande ɓen ɓe tawetaɓe e lande Pastef so tawi toɗɗogol woodi ɗum saabi ni omo ganduɗa ko Meram Kane o arti yiide c'est Pastef qui détruira le Pastef ko lande taweteɓe lande Pastef ni ko kañumen jogori bonnande janggo
jungo Pastef. Jayinde Sud Quotidien ɓe garti koye main lourde de dame justice. ɓe garti noon koye ñawoje ɗe ganduɗa mbaɗi toon to Saint-Louis camanɗe jeetato e goho ɓen ɓe ganduɗa ko joguinoɓe nden ke kisal ɓe Barthélémy Dias. tawi noon ko ñawgol jadugol e eddaji jirodirɗe ɗe ganduɗa ko hakkude duuɓi tati hani e lebbi tati. Jayinde Sud Quotidien arti hen. Jayinde Walf Quotidien ɓe garti koye le duo face au dictat des militants Diomaye Sonko. ɓen ɓe ganduɗa ko kayitigi hande jogui laamu ngu caɗele ɗe ganduɗa eɓe keeɓa ɗum tawi noon umori koye ɓen ɓe ganduɗa ko kayitigi tawete e militant ɓe landa Pastef. Jayinde Walf Quotidien arti hen. Jayinde L'éveil ɓe garti koye supposé négociation sur le départ des bases françaises. Sonko dema Macron. kanko Ousmane Sonko mawɗo jagorɗo leydi France o yeddi kanko Emmanuel Macron hoorejo leydi France e kan haala ka haalno to banggue yoga ɗum ɗo nde ko ɗum hunde yewtidande ha nandira. Jayinde L'éveil arti hen. bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw PDTV ɗum woni komin ɗoɓinno wona kelle gadane roɓinde jayndeje subaka hande o min dokkon aadi alarba janggo tawa rewe leɗɗe Allah.